ina hani hono ɗe geɗe mbattore hakkille beele eɗe mbasa wattude ko noon wi hoorejo Benin Patrice Talon e nder cimtol bato jagorɗe yuɓɓinandi hanki fatude e alhaali etare siwlogol laamu watnode alet ɓennuɗo o e nder cimtol ngol koolaɗo kuuɓal gouvernement Benin hono Edouard Ouen Ouro holliti wonde gomuto kosngu konon koɓe yuɓɓinɓe ɓe filnitere nde pewjuno ko samminde laamu Patrice Talon kadi jibde leydi ndi e wiide makko ko subaka alet law fuɗɗi jaggodiral hakkude murtuɓe ɓe e kono renungu galle lamorde hoorejo leydi ndi ko ye ɗum teska mayɓe e banggue ɗiɗi fof kono o andinani limore mabɓe gouvernement Benin habri kadi maydi joom suudu gardiɗo kono hoorejo leydi ndi hono général Bertin Bada maydi debbo o ko caggal gagnanɗe musɗe ɗe o heeɓi e nder jangu murtuɓe ɓe e waktuji seeɗa haade mabɓe yanoyde to galle lamorde leydi ndi ardiɓe Benin ɓe gandini wonde caggal nde murtuɓe ɓe keptuno télé gendi ndi ɓe dogi faade to dakorde kono togben ko nden kono Benin ngu taari dakorde nde e ballal kono koɓe Nigéria piyanɗe mbaɗa e nder mayri ina tawa hande nder Benin kono Nigéria e kono Côte d'Ivoire dental CEDEAO hollitino gila alet neldugol to Benin kono koɓe diwan he ngam rende sariya leydi ndi ina fada e ɗe balɗe garoje argol kono Sierra Leone e ngu Ghana.